Koro Seeku Amadu. Jamma fuu e tonkere falde. Teemedere muuɗum darande. Heɗiiɓe FM Tabital, assalamu aleykum, worɓe e rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, wonɓe Bamako e ɓadaale muuɗum, min kiinnii on, min njowtii on, min mbarkinii on, min cilminii on du e yeewtere mooɗon wiyeteende Pooye. Ɗum woni nden no sabaabu faa alijanni fulɓe mbii, Baraham Penda Bokum, kanko woni hono laataniiɗo en sabaabu keɓen oo ɗoo taarik faa tawee eɗen mbaawi jantanaade ɗum pulaaku, tawee gooto fuu ana nana ko Seeku Aamadu golli, no mo foti moƴƴude anniya e no mo foti moƴƴude immaade, kañum e golleeji e gikku, faa gooto fuu nawtoroo ɗum, sabi filla yo njooɓaari ɓii Aadama non. A nanan hono ko yimɓe ngollunoo keeñe, ɓamaa heen ko moƴƴi ko ɓeyditoroɗaa. Ɗum woni hono ko filla nafata neɗɗo. Ndenno ko nanɗaa heen goɗɗum du fuu, ana hokke aan kaa bewde ɗum e woɗɗitaade ɗum so tawii ɗum yaadataa e hono ko yiɗaa ko. Ndenno ɗum woni hono ko filla nafata ɓii Aadama. Kanko Baraham Penda Bokum, kanko du o keƴaaɗo société Bokum et Frères Dabanaani, en njowtii mo, en mbarkinii mo sanne, en kaaɓataa fey wakkati fuu hono tinnaare makko, kanko du no pulaaku o yaara yeeso, kañum e no golleeji muuɗum fuu njuɓɓoroo, warde no peeral heɓirte e ley leñol pulaaku ngol, warde no golleeji pulaaku ɗii fuu ndentata, ɗi ŋarɗa, ɗi moƴƴa. To janɗe to e jammaaku o, Mamadou Sama Seeku ɗo micro ɗo, kaaɗo Korobara. So Allah jaɓii, ɗo e seeɗa en ngaran fuɗɗitidde taariki Hamdallahi o, hono ɗo mbayrunoɗen mo ɗo. Ndenno, hoɗum kaaleten hannden? Hannde en kaalan hono haala kapital diina ngal jaati, ɗum woni Hamdallahi. Hamdallahi honnaama, waɗaama kapital, ɗon kaananke o wonno, ɗum woni Seeku Aamadu. En kaaliino yontere ƴaɓɓiinde nde, omo laami hono jaalleñi jeɗɗi. Ndenno en kaali jaalleñi joyi ɗi ni, ɗi ka e wii Hamdallahi ngoni, hono no Mopti e Kaayi en ngorri e wii Bamako hannde ni. Ka jaalleñi ɗiɗi ana heen, en mbii ɗi ka, haywa, Hamdallahi hakkunde maɓɓe e mum, hono talki ciññina hakkunde maɓɓe ɓe ngollida. Ka wii Hamdallahi worra e maɓɓe no worri e jaalleñi goɗɗi ɗi ni. Hannden en kaalan haala kapital ngal e hoore muuɗum. Ndenno so Allah jaɓii ɗo e seeɗa, Mamadou Sama Seeku waɗana en no powtiren seeɗa tuf. Waaju wala waliyu wala, wala daroowo wonkiiji. So Seeku wala daɗoowo wala, so wirdi wala kisoowo wala, so fimre wala, so lamru wala, no nanngirten na ngoongaaji? Hono fuu kemreten taƴoral e taskitoraade ɓiɓɓe halal, yiɗaaɓe to Laamɗo jom toowal, ɓe ngaldaa fuu e tuundiiji. No anndirten na ɓen ɓe ngonaa e laaɓe e nokku men so ana, mi waawaa haalde ɗum, mi wanaa muriiɗo so fenni ngoongaaji. Wala hawla wala quwwati illa rabbu jannati, Aliyu rabbu sa'adati, waɗam jamiroowo ngoongaaji. Wororo Ibiliisa heɓi ɓe janna e hoore mum jaaɓi. Nanooɓe e waaju mum so njaɓi, muriiɓe so penni ngoongaaji. Wororoy leydi jiiɓiima, sabili Ibiliisa jaaliima, wali en Laamɗo pennaama, yo ɓe ngoni marɓe faydaaji. Pennuɗo Seeku Zeylaani, naatan janngo niiraani, ko ndarda maami dayaani, heƴeede e jumla sarriiji. Ndenno Hamdallahi kañum wonno laamorde diina, Hamdallahi diina ka keeñen, ɗum woni kapital ngal jaati. Ndenno Hamdallahi wuro muɗum ngo honnaama, ɗum woni ɓe koɗi. Wuro ngo hoɗi hitaande 1820, ɗum woni hitaande 1820. Ka anndon hono hiisa duuɓi ko minen min kiisorto ko, yo hiisa hono ko Annabi Iisa fini. Ndenno ɗum woni hono ko hiisorte, hono hiisa tuubakooɓe. Hono Hamdallahi wuro muɗum ngo, so a ƴeewi hono no pillotooɗo o wiiri e taariki mo jogiɗen o ni, e ley hono leydi wiyetenoondi Sudan ndi fuu, ɗum woni e ley hono qarnu 19 o fuu, wuro fuu walaano mawnungo faa yotti Hamdallahi de, so wuro ngo heli faa laati toggere, tawi wanaa hono tuubakooɓe kañum en naati so keli ngon wuro. Hamdallahi tan woni hono wuro ngo Fulɓe koɗi e muuɗum, so Fulɓe laati sababu muuɗum. Ndenno ɗum woni hono no o wiiri e ley taariki o. Ɗum woni Fulɓe kañum en konni ngo, Fulɓe kañum en keli ngo. Aywa, tawi wanaa hono hoɓɓe kañum en ngari. Ndenno Hamdallahi faa hannde du, honno o wiiri kanko Bintu Sanankuwa ni, tubakooɓe kañum e hono chercheur en, yimɓe dartooɓe hono kabaaruuji mbawɗi yottineede jama nawtorteeɗi, naatay e ley wuro ngo faa puyoo, faa njaltina hono kabaaruuji cuuɗiiɗi, hono no ɓe ngaɗiri Jenne, kañum e Tummbutu maa Segu. Oɗon anndi toon ne fuu hono chercheur e mawɓe njehiino, kaa Hamdallahi no ɗum waɗaay. Walaa fuu ko saabi ɗum du, so wanaa batte ɗum wuro diina wonnoo, hono no Fulɓe njantortoo ni du ana hulɓina hono hoɓɓe warooɓe ɓe. Ɗum woni toon yo nokku diina de, neɗɗo fuu mo selaa yaade toon, hono tuubaaku en naa keefeero goɗɗo, fuu huunde ma ne heɓan ɗum. Ndenno ɗum ana hulɓinannooɓe kamɓe hoɓɓe warooɓe, dartooɓe hono fillaaji ɗi so mbinnda, gila hono kulle keewɗe majjayno e wuro ngo. Faa tawi jokka neɗɗo fuu walaa e wuro ngo, deeɗe ɗe fuu anni galleeji ɗi anni mahi, ka neɗɗo fay gooto walaa toon, faa daabaaji ladde ngarti wonde toon, ka hono pillotooɗo histoire suusaano naatde toon, neɗɗo goɗɗo du suusaano naatde toon, sanaa tan ana haaɗa ɗo Seeku Aamadu e Alfanu Taahiru e Aamadu Seeku leli ɗo, bannge muuɗum seeɗa, Allay Seeku ana leli ɗo. Hono en mbii pillotooɗo ka fuu koɗo meeɗayno naatde toon, ɗum woni ƴiwɗo leydi wondi, aan ka tubakooɓe tan jokka. Sabi hono tuubaaku biyeteeɗo René Caillié, mo annduɗon yiilinooma sanne e ley leyɗe men ɗe. Kanko seeɗa tan woni ko o haali e Hamdallahi nde o fillotoo filla Afrik nde. O wii ɗum wuro ngo woɗɗaa sanne nokku biyeteeɗo Saare Yaamu. Nenno wuro ngo, ngo woɗɗaa du maaje ɗiɗi ɗe fuu, maayo ɓaleewo e maayo raneewo fuu. Ni foti ko o wii heen kanko René Caillié, ɗum woni Hamdallahi ka ngeɗu mum e ley taarikh mawɗo mo o winndi caggal tournée makko mawɗo ley Afrik. Hono gorko biyeteeɗo Georges Mage, kañum e hoore muuɗum winndiino, o wii Hamdallahi yo wuro mawngo sanne, ka wuro ngo waɗanaaka galleeji no innde muuɗum foti ni. Ɗum woni galleeji ɗi mahaaka hono batte faa ɗi ŋarɗiniree weli aduna. Ɓe ngaɗɓe ɗi tan faa tawee eɓe keɓa ɗo ɓe ngona, faa ɓe ndewa Alla, ɓe ngolla leydi maɓɓe. Ndenno hono kanko Mage o jaati faa hannde, o wii wuro Hamdallahi ngo ana heewno jamaa sanne, nde kanko o warannooga, kanko tuubaaku o, nde o warannooga leydi men ga nde. O wii nden Hamdallahi ana fanɗi fuu yimɓe 400,000 ana e Hamdallahi. Ɗum woni kanko ka hono jate makko. Ka hono o tawi Tummbutu, yimɓe 40,000 tan ngonno Tummbutu nden. Ka Hamdallahi yimɓe 400,000. Hono Amadou Hampâté Bâ, kañum e Jean Dager, ɓe du o anndi mbinndiino. Kamɓe ɗiɗo ni ngoni hono winnduɓe e Hamdallahi taarikiiji mawɗi ka, caggal hono taarikiiji binndanooɗi e Arabu so ndesaa ɗi. Kamɓe ɗiɗon ɓe dum fuu, ɓe mbinndi taarikiiji maɓɓe ɗi ka ɓe keɓaayi hono ko ɓe pawo dow mum, yawti hono lanndaade mawɓe tan hedde ana kaalana ɓe ko anndi heen. Aywa, ɗum waɗi so hono no ɓe pillorii deeɗe Hamdallahi ɗe, ɗum woni leege ɗe no njooɗorii ni, kañum e no misiri nde hoɗiri ni, kañum e hono no galleeji ɗi ngoriri ni. Wakkati fuu eɓe miccintina yimɓe ɓe Alla anndi. Kamɓe ɓe njehi faa ɓe njiyoyi toon gila ɓe sukaaɓe, galleeji yogaaji tawi caamayno faa timma. Ka ko ɓuri heewde e ko ɓe kaali ko fuu, ɓe naɓan baaliki faa to mawɓe baaliki en, ɓe mbiya ɗum ɗo galle homo wonno, tawi kokooji ɗi ana njotto neɗɗo faa koppi, maa faa kecci, baaliki o haalana ɓe mbinnda. Misiri nde ɓe tawi kañum du hono nokkuuje muuɗum yogaaje caamayno faa timma hono jonni. Ɗum du noon ɓe keɓirno kabaruuji muuɗum. Ka Gabriel Brasseur, on e hoore muuɗum, e winndino livre gooto mo e ley muuɗum, o holliti wiide hono no Amadou Hampâté Bâ e Jean Dager mbiiri ni, o wii Hamdallahi meeɗiino ɓameede hono fotooji dow. Hamdallahi fotooji ɓamanooma toon dow, jonno hono avionji woni ko tubakuɓe ɓe ɓamiri fotooji ɗi dow to ɓe ngoni so ɓe ɓami ley ga. Ɗum waɗaama hitaande 1941. Nenno nden ana waara e duuɓi 100, hitaande wootere mankata duuɓi 100 ko wuro ngo e hoore mum heli. Ndenno e ɗum ne anndi duuɓi 100, kammu ana toɓa, ɗum cuuɗi loope. Waajibi tawan ko heewi heen wurji, ka ɗin fotooji ana kolla ko ɓuri hono ko neɗɗo waawi yiide hannde ko. Sabi ƴiwde nden warde hannde du, 1941 warde hannde du ɓooyi. Ɗin fotooji fuu ɗi ɓamanooɗi batte hono suudu lekkol janngiteendu Dakar wiyeteendu IFAN ana haajanooɗi faa janngina hono filla. Caggal muuɗum du fotooji goɗɗi ɓamaama e Hamdallahi, ɗii du dow ɓamiraa hitaande 1971 e hitaande 1973. Ndenno ƴiwde nden warde hannde, ƴiwde nde fotooji ɗi ɓamaa arande 1941 nde, warde 1971, 1973. Nden du tawi ko yiyetenoo arande ko, ɗum du yoga mum fuu saami ŋotti yiyeede. Ndenno hannde ka, e Bintu Sananko a wii ko neɗɗo waawi tan fawaade e dow muuɗum, yo taarihiiji binndiraaɗi Arabu ɗi, kañum e hono fillaaji ɗi mawɓe pillotoo. Mawɓe no tawee hono galleeji anndaaɗi ana ƴiwi e wonnooɓe Hamdallahi. Ɓe ɓuri hono tawreede kabaruuji majjum laaɓuɗi ko jeddi ngalaa hen. Hay ndenno jooni ka, ko ɗum woni hono sabaabu waɗde Hamdallahi kapital diina ka e hoore muuɗum? Hono innde nde jaati, innde wuro ngo jaati e hoore muuɗum ana jogii koro. Hamdallahi ana waara e hono konngol Arabu maandinoowol yettoore Allah. Ndenno, so a ƴeewi honno Fulɓe njantonorto sukaaɓe mumen ni, ɓe mbii Seeku Aamadu honni wuro Hamdallahi ngo faa barkina Allah e dow faabamuya mawɗo mo hokki mo faa o hawi ɓe o haɓunoo Nukuma. Ɗum woni nde o hawnoo konu mawɗo Bambaraaɓe kañum e arɓe to Nukuma to. Amadou Hampâté Bâ e Jean Dager, kañum en mbii Seeku Aamadu nde honnannoo Hamdallahi nde, mo yehi ndaaroyde hono hakkille gorko biyeteeɗo Gelaajo Ham Boɗeejo gonnooɗo Gundaka. Sabi on tawi yo pullo noon, yo annduɗo leydi ndi, yo tawɗo laamu e ley ndin leydi. Ndenno mo lanndike ɗum hono ɗo mo yiɗi honnude, kaa mo lanndondira e muuɗum haala innde nde, sabi on wonaa jannguɗo. Ndenno Seeku Aamadu ana hasindinnoo jaati e hono honnude wuro heso caggal hono kawu mo o heɓunoo Nukuma o. Sabi nden Fulɓe ɓe, golleeji maɓɓe fuu yo ɗum egga hoɗaaɓe tan, hono baadiyankooɓe jokkuɓe tan huɗo kañum e ndiyam. Ɗum woni nokku fuu ɗo daabaaji mbaawi moƴƴude fuu, ɗon wonnoo ɗo ɓe ngonata. So tawaama on nokku nafaka daabaaji ɗi timmi ton fuu, ɓe eggan e on nokku ka, ɓe ngona e nokku ɗo daabaaji ɗi mbaawi wonde, sabi daabaaji ɗi tan wonnoo hono jawdi Fulɓe, ndennoo ɓe anndaano goɗɗum so wonaa ɗum. Ndenno kanko Seeku Aamadu nde wonnoo kanko jaati o ɓooyiino e majjum, faa hono binnduɗo taariika o wii gilla mo suka, hakkunde janngude duɗal tan e durde daabaaji, mo anndaa fay wuro wooto mo meeɗaa e waɗde e muuɗum, hono duuɓi mbiyeteeɗi ɗon mo jeyaa. Ɗum saabi so jeddi keewɗi ngaɗi, yalla hoto mo jeyaa. Nde wonnoo kanko e hoore makko mo egga hoɗaajo wonnoo. Mo suɓiike joƴƴinde wuro heso du, batte mo riiwanooma nokkuuje goɗɗe kasen Fulɓe. Mo riiwanooma ƴiwde wuro Ngiya, hono Arɗo Nguuroori, on anndi kañum luttondirino e makko, riiwi mo ƴiwde ton. To Jenne kañum e Ruunde Siru, oɗon miccitoo armaaɓe ndiiwino mo ƴiwde ton, faa mbiiɗen ɗum jaati waddani mo hono hoɗoyde e ley Sebara, faa ɗum hulɓini hono nokkuuje piliiɗe Sebara ɗe fuu, e dow miilde masiiba makko yottoto ɓe. Ndenno, omo anndunoo du, kanko Seeku Aamadu, so nii wanaa wuro heso mo heɓi, so mo honni, so mo noddi hono yimɓe fuu yiɗuɓe diina Alla ka ngara tawde e makko, yiɗuɓe du golle suudu baaba fuu, nokku fuu ɗo woni fuu, aywa, ana wayi hono o ana hulɓinii ndeenaagu makko e hoore makko, o heɓataa du tabintinde hono hakkillaaji makko lobbi ɗi mo jogii, kañum e hono anndal makko diina ngal mo janngi ngal, faa tawee ɗii hakkillaaji ɗiɗi ana mbaawa donneede e nokku. Sabi en kaaliino, walaa fuu ko seendi mo e moodibaaɓe mo mo hawrunoo zamaanu, yawti hono kanko hakkillaaji ɗiɗi mo gollirta. Omo jogii hono anndal diina ngal ni, omo yiɗi diina Alla ka jokke. Ɗum ka, ɗum tan mo waajotoo jamma e ñalooma. Ndenno, omo jogii hakkille goɗɗo du, omo yiɗi hono suudu baaba ndu golle. Ɗum woni Fulɓe e hodduɓe Fulɓe, tawee tooñannge walaa hakkunde mumen, tawee ko ɓen ngollannoo ko fuu ana ngaɗee golleeji nafooji ɗum'en, golleeji ngaddooji kawral hakkunde mumen, golleeji, aywa, moƴƴinooji tawaangal ngal luuttondirta e diina. Ndenno, ɗum ni wonno golle makko. Jooni ka, o suɓoto kapital, ɗum woni wuro laamotoongo gure. Ngoo wuro ana haani tawee ɗo ngo wonata fuu, omo heɓa ɗon ndeenaagu ƴiwde e hono konne'en foɓɓe tooñude mo. Ndenno tawee du omo toowti seeɗa hono laamorɗe ɗiɗi laaminooɗe diina, ndenno ɗum du mo suɓoto ɗum. Ɗum woni Jenne kañum e Tummbutu. Nukuma to mo wonnoo toon yo kilooji 30 tan hakkunde muuɗum e Mootti. Ndennoo toon wonnoo to mo jooɗinoo faa haɓo ngo tawi mo toon hakkunde makko e ɓii arɗo teetuɗo kaasa taalibu makko so wii tottata. Ndennoo aɗa anndi Nukumane ana e ley nokku ɗo ndiyam naatata hitaande fuu faa so ndunngu warii, hankasen hono koyɗe mbaawaa yaade. Ndennoo toon du omo anndi ndeenaagu makko ana hulɓinii, wakkati fuu konne'en ana mbaawi hippaade toon, ɗo yaltiree walaa, ɗo konu goɗɗo noddiree walaa. Haya du kasen, kanko Seeku Aamadu mo faami wiide omo haani senndude golle mo warta fuɗɗude o, kañum e ko woodunoo arande ko. Ɗum woni so wiyaama kanko o immike, o wii omo yiɗi tabintinde diina Alla, omo yiɗi du tabintinde suudu baaba fulɓe, fuu waajibi o yaltan e hono ɗo o wonnoo, nokkuuje ɗe o wonnoo e mum ɗe ka. Sabi so a yii fulɓe njaarayno yeeso, kañum e diina ka du tabintinaaka fuu, hono gure ɗe to ka fuu ana ngonnoo tonno, ka haɗa e ɗum en wayde tabintinde ɗum. O waran o waɗa wuro heso faa yimɓe annda ko heyɗi woni ko warata faa wadda jooni. Ɗum du fuu won e ko sabimbinini mo, hono suɓaade ɗo Hamdallahi woni hannde ɗo, faa o wiya o waɗanno ɗon capital, laamorde hono gure fuu jaɓanɗe mo, jaɓanɗe diina Alla ka, jaɓanɗe hono gollude suudu baaba fulɓe. Ndennoo, kanko Seeku Aamadu, hono programme makko goɗɗo, yo yiɗde hono ñiiɓude gure fulɓe. Ɗum woni hoɓe fuu ɗo keetti ɗo, so tawii ni daabaaji ɗi ana mbaawi wuurde ɗon, joomum en ngaɗa ɗon wuro, njooɗoo ɗon. So tawii daabaaji ɗi mbaawa wonde ɗon hitaande fuu, hono lebbi ko daabaaji ɗi moƴƴata ɗon ko ka, tawee ɗon joomum en ngoni. Ɗum ne ana yaara faa e feccere hitaande. Ndennoo, tawee ana wiyee wuro maaniwo. Maani en ka nokku maani njeyaa. Ndennoo, tawee won ko gollete e nokku o. Aywa, ɗum ka fuu ana wonnoo e hakkillaaji makko. Ɗo Hamdallahi woni joonin ɗo ɗum, o suɓaaki ɗum kanko tan e hoore makko, sonaa mo haalda, kanko Seeku Aamadu, sonaa o haaldi e hono yimɓe taweteeɓe. So kanko e mum en ɓe ndewri fuu nokku o, biiɗo haɗan mo ɗon fuu baasi tewtata. Faa mo anndi walaa fuu mo nanngeede wuro ngo ɗo woni ɗo waawi tooñude maa mettude. Ndennoo, wuro ngo ana noddirtenoo Toggel Tuppe, yoga du ana wiyannoo Perrel Tuppe, ɗum ne anndi fuu gooto. Kilooji 20 hakkunde muuɗum e Mootti. Ndennoo, on nokku, so a ƴeewii ɗo Hamdallahi honnaa ɗo, tooweefi muuɗum, ɗum woni no ɗum foti toowde, aywa, ana ɓurdi hono ɗo mbedda njahoowo Mootti ka woni ɗo, yaade jokka tooweefi mum, ko yaata fa e kilooji 100, e meetruuji 100 mbiyeten, ko yaata fa e meetruuji 100 altitude. Hamdallahi ana tiimi kasen, nde wonnoo dow Hamdallahi honnaa nde, ana tiimi hono Kunaari, kañum e hono Fakala. Ndennoo, a anndi ne Hamdallahi ɗo woni ɗo, faa eɓe noddirannoo ɗum arande arande, fadi diina ka heɓude semmbe so wiyee hakkunde Tummbuti e Jenne, ana wiyetenoo hakkunde Taykiri e Sofaara, ɗum woni Kaka. Ndennoo, hono ɗo Hamdallahi woni ɗo, ndiyam naatata faa heewa, faa nannga wuro ngo. Ɗo Hamdallahi woni ɗo, yo hakkunde seeno kañum e ilan. Ɗum woni so a nabbirii dow, a heɓan seeno. Ɗum woni so a yaari jooni ka hono Saahal. So a yaari Ɓaleeri, a taƴan seeɗa e ndiyam, keɓoyaa seeno. So a yaari dow, a yahan nabboyaa hayre, hayreeri ndi du, kañum e Hamdallahi fuu anni tiimondiri. Nenno ɗon du, yo dabare lobbo banngal hawjaade ɗo konne en ƴiwrata, sabi kamɓe ka dow ɓe ngoni. Ndenno ɗum fuu naati e ley jate ngaɗaaɗe fadi wuro ngo honneede ɗe. Hono Hamdallahi plan no mahiraa ni, ɗum waɗaama e dow hakkille moƴƴo faa ana nanndi e ɗum binnduɗo o eendidi ɗum hannden e ko wiyetee architecture. Ɗum woni hono architecte en wonɓe hannde ɓe. Aywa, o wii Seeku Aamadu e miijo mum en ana yottinooɓe banngal hono anndude nokku ɗo neɗɗo waawi wonde, faa tawee ana dawra no reentoroo e konne mum, faa tawee du ana golla suudu baam muuɗum. Ka walaa fuu ko seendi ɓe sanaa hono architecte en ka ɗum tan njanngi. Kamɓe no jannde maɓɓe diina ɓe njanngi, golleeji maɓɓe goɗɗi ɓe ngollanno, ka hakkille lobbo ana hokka ɓii Aadama yidde waɗde ko moƴƴi. Hamdallahi, Seeku Aamadu mahaali tata fuu hono filaade ɗum faa wiya ana reena wuro ngo. Sabi nde ɓe ngaddunoo haala muuɗum e makko, o wii hono Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wihiino, Alla ana reena neɗɗo ɓurde e yimɓe. Wallahu ya'simuka minan nas. Ndenno, dame nayi ka ana ngoodunoo, ɗum no wanaa hono ngenndi tata mahaaka e mum de. Ka nokkuuje nayi ɓuri welde naatirde so a naato Hamdallahi. Sanaa ɗum ɗo naaruɗaa kasen fuu, darnde hono a torroto. Sabi a ɓama aɗa nabba faa sa a wona tentiniiɗo fuu, koyɗe ma mbawatan fadi ma nabbude. Ka nokkuuji nayi ana ngoodi hen, faa ɓe ngaɗi ɓe mbi ɗum dame ɗe Allah waɗani wuro ngo. Ɗum ka mahaka de, ka ɗen nayi ka ana mbeli naatirde. Damal fuu ɓe inndiri ɗum e leydi ndi damal ngal fewti ndi. Sabi en kaali kamɓe ka hakkunde leyɗe ɓe tumbi. Ndenno, hono dame ɗe, damal gootal ana yalta fewtude e Kunaari, ngal eɓe mbiya ɗum damal Kunaari. Faa hono so wiyaama neɗɗo yehi Kunaari, ɓe lanndoto tafon yalla deende wonde bannge damal pewtungal e Kunaari ngal. Ana woodi toon damal biyeteengal damal Sebara. Damal Sebara ngal du ana fewti hedde Sebara to, eɓe mbiya ngal damal Sebara. Ana woodi damal biyeteengal damal Fakala, ngal woni damal pewtungal e Fakalaari ndi. Nenno ngal du hono huunde fuu ko heddi toon ko fuu ana innditira deende Fakala. Kañum e damal Bahaaɓe, damal Bahaaɓe ngal du eɓe mbiya ɗum damal Bahaaɓe, ana innditira e damal Bahaaɓe. Ndenno ɗe ngonno hono mawɗe ɗe. Ana woodi toon damal ngal ɓe mbiyata pamaral damal Hayre. Nenno ngal ko ɓuri heewde fuu, kañum woni hono pewtondirngal e nokku ɗo daabaaji ɗi maretee ɗo. Ɗum woni hono jooni ka jawle ɗe, nayi en, beyi e baali en, hono kogge muɗum en fuu toon ngonno, hoggooji mum en, e mbiyen ko bille muɗum en fuu toon kettuno. Ndenno toon hono marooɓe daabaaji ɓe kettuno. Kamɓe ka damal Hayre ngal ɓe naatirta, kangal ɓe njaltirta wuro ngo. Hono misiide nde, kañum e hono galle laamunke o, ɗum woni galle Seeku Aamadu o, kañum en ana joginoo darnde mawnde sanne e ley wuro Hamdallaahi ngo. Hono ngeenndi ndi en kaali no ndi honniraa ni, ɗum hakkilantaaku mawɗo non. Ɗum woni hakkilantaaku banngal hono taykaade tan ɗo konne en ƴiwrata. Ɗum kay go'o, kañum e wonɓe e wuro ngo ɓe no mbaawi reenoraade e hono kasaaraaji. Sabi so neɗɗo wari honni wuro ɗo ndiyam waawi munnude ɗum, ɗum ka aɗa anndi dabare waɗaali hen. Ndenno eɓe kaybunoo sanne hono bambaraaɓe Segu, pati tawe ana mbaawi juhude ɓe tawe ɓe annda. Eɓe kakkilnoo sanne hono fulɓe Seeno, nde wonnoo jaɓanaayno diina nde, pati tawe ana juha ɓe tawe ɓe annda. Eɓe kakkilnoo sanne hono arɓe Maasina, pati immo juha ɓe tawe ɓe annda. Faa en kaalino hono ɓe konni wuro wiyeteenge Tinengu, en kaalino honnira batte tan faa tawe ana laato heedoode hakkunde Hamdallaahi e wuro Ngiya, sabi arɓe ɓe wakkati fuu ana mbaawi murtude e wiide mbonnan diina ka. Ndenno hono lampooji, ɗum woni jooni ka hono lampooji nanngeteeɗi e nokkuuje ɗe, dame nayi ɗe, damal fuu, hono neɗɗo mo galle muɗum hetti fuu sera toon o, e ngal damal o, kanko nanngata damal, kanko nanngata lampo hono leydi ndi damal ngal fewti e mum ndi. Neɗɗo mo galle mum hetti fuu e damal Kunaari ngal o, kanko woni kalfinaaɗo nanngoygol lampo Kunaari. Neɗɗo mo galle mum hetti fuu e damal Bahaaɓe ngal o, kanko nanngoyta lampooji Bahaaɓe. Neɗɗo mo damal mum fewti e Fakala, kañum nanngoyta lampo e Sofaara. Neɗɗo mo damal muɗum, mo galle muɗum fewti, woni faa bannge damal Hayre, kañum nanngoyta lampooji Hayre nde. Hono ni. Ndenno, on no mbiruɗen ni, kanko Seeku Aamadu, mo taykiki du kasen, wuro Hamdallaahi ngo hono ɗo woni joonin ɗo, yo nokku ɗo Hamdallaahi heɓata hono neemaaji gooduɗi e nokku o nden ɗi fuu. So tawi wiyaama huɗo ɗo daabaaji nguura, eɓe mbaawi hettude hirnaange ngeenndi ndi, ɗum woni ɓe ngarti Burgu. Sabi ɓe ngaran seeɗa tan hakkunde maɓɓe e maayo ɓaleewo. So tawi wiyaama hono ñamri, jooni ka daabaaji ana mbaawi wuurde toon, remooɓe maaro en ana mbaawi wonde toon, ana mbaawi remoyde toon, ɗum woni gese maaro. Hono hettuɓe e dowuuri ndi, ɗum woni funnaange wuro ngo, ana mbaawi remude gawri, ana mbaawi remude mbayeeri e ko nanndi e mum. Nenno ñamri njoorndi e kecciri fuu, Hamdallaahi ana joginoo ɗum keeñe. Eɓe njoginoo du huɗo, ɗum woni ɓe Burgu. Aywa, eɓe njoginoo du hono seeno, nenno ɓe seeno, ɓe Burgu ɓe seeno. Nden o taykitike hono jaagu ana woodunoo e leydi ndi nden, hakkunde Tummbutu e Jenne, laanaaji kañum en ittata jaagotooɓe ɓe e ko ɓe ngaddata ƴiwde Maroc, waddude ɗum Tummbutu, ƴaɓɓaade warde faa Jenne, maayooji ɗiɗi ɗi ɓe ngardannoo, maayo ɓaleewo ngo e raneewo ngo. O anndi ɗon du Hamdallaahi woɗɗaa ɗum sanne. Wakkati fuu eɓe mbaawi yahde faa Daŋŋeere, eɓe jogii yimɓe yahooɓe toon, batte tan soodude ko yimɓe ɓe kaajaa, nabbintinde ɗum e dow wuro ngo. Nenno neema fuu woodunooka nden, fay woota walaa ka o hiisaaki, yalla ana waawi heɓeede so o hoɗii ɗon faa o tawi ana waawi jaati. Nenno ɗum waɗi so hono gure ɗe ngoɗɗaa Hamdallaahi sanne, so tawii seeno ngoni fuu, so ana njaha Hamdallaahi mbiyan min njahan Burgu. Hono gure fuu gonɗe ley burgu to sana immoo warde Hamdallahi fuu, mbiya min nabbitan seeno. Ndenno, taweene Hamdallahi ka ɗe fuu walaa ko daɗi ɗum hen fey. Ndenno, ɗum du yo moƴƴereeji Allah ɗi o jati, kanko hono Seeku Aamadu, fadi makko honnude ngooɗo wuro. Hono o wii kasen ngeendi Hamdallahi ndi, e bindu sananko binduɗo taariki o, o wii nde wuro ngo maheteende, hono bareeɓe jenne kañum en mahi wuro ngo. Ɗum waɗi so ngo nanndina e hono maadiiji Sudan nden ɗi. Hono ɗiiɗo maadiiji ana nanndita e maadiiji hono leyɗe aaraaɓe mbiyeteeɗe Maghreb. Nenno cuuɗi ɗi, ɗi ittantaake hono palanteeje fewtude sella fey. Falanteere fuu nde njiiɗaa e gawral fuu, a tawan e ley galle o woni ko falanteere nde yaltina, wanaa hono faa yaltina e bolol. Ɗum ka ɓe ngaɗaay no fey e ley Hamdallahi. O wii du nde wuro ngo honneteende, hono boli ɗi, ɗum woni laawi ɗi, ɗi ngaɗaaka laawi dartiiɗi hono no kaare worri e Bamako en ni. Ɗi ngaɗiraaka noon nden. Nden ka mahete tan, garɗo fuu hoɗan tan ɗo hokka fuu maha. Bolol wayran aɗa suppi aɗa yaha funnaange, faa ngol oonco ngol wartire saahal na ɓaleeri. Ka noon tan ɗi ngayno nden. Aɗa anndi ne hono gure meɗen ɗe fuu no ngorri. Ka hono nde wuro ngo mawnoyno ngo yirwi. Seeku Aamadu e batu mawɗo ɓe njooɗike, neɗɗo fuu mo galle muuɗum falii e hono misiide nde so tawii duɗe ngon. Hono deende fuu nde duɗe keewi e muuɗum, hono jannginooɓe duɗe ɗe ɓe, ɗum woni jannginooɓe ƴiwde fusunaaji pamari, faa yotto hono jannginooɓe dewte, jonka ɗum woni fiqhi, faa yotto hono hokkooɓe tafsir. Ɓe, so wakkati fuu ɓe njohooɓe misiide, sana ɓe piloyoo, so galle ma falii ɗon fuu, aywa, galle ma o, ma a jaɓii o waɗanee dame ɗiɗi, naarugal oɗo bannge, yaltirgal oto bannge hedde misiide to. Wakkati fuu eɓe mbaawi seekude ɗon. So tawii a jaɓaay ɗum du, a hokkete nokku goɗɗo njahaa faa caggal ngeendi to maha, laawol ngol ittee ɗon batte yalla wakkati fuu worɓe ana keñonoo yaade suudu Allah. Ndenno, misiide Hamdallahi nde Seeku Aamadu jaɓaay du nde waɗanee hono ŋari heertaaki, ɗum woni nde mahee, nde ŋarɗinee faa hono kulle ŋarɗuɗe ŋarɗuɗe ngaɗe heen faa jiiɗo fuu e he nde misiide ana ŋarɗi. O jaɓaay waɗde ɗum, ndenno ɗum ne ana wonno e misiideeje tati e ley leydi ndi nden. Misiide Jenne, misiide Tummbutu, kañum e misiide Jaak. Ɗe ngonno hono misiideeje maneteeɗe ŋari nden. Kanko o jaɓaay hono nde ɗo misiide Hamdallahi nde worra noon. Sabi o wii wanaa hono ŋari ɓe naari ley heen, ɗum suudu Allah ɗo ɓe ndewa Allah ɓe tewtata. Nden o wii Hamdallahi du o jaɓaali waɗanee hono soorooji, sabi Jenne nden kañum ana heewno soorooji. Hono galle fuu no ana joginoo bolngal Hamdallahi, ndenno ana fiiltina du kokowol. Maa so tawii wanaa kokowol, a tawan ana fiiltinira hoggo giye, hono no fulɓe anndirɗen ana keewi waɗde e galleeji muuɗum en ni. Ndenno Hamdallahi yo wuro wonnoongo noon, ngo ñemmbintinaaka Jenne, ngo ñemmbintinaaka Tummbutu. Wuro Hamdallahi ngo, ɗum pecce ɗiɗi ngo waawi feccireede, hono taariki o wii. Ɗum woni hono wuro Jama, wuro Jama ngo en ngaran jantuɗen ɗum faa juuta to yeeso to, so Allah jaɓi, kañum e wuro Kaananke. Ɗum woni jokka Seeku Aamadu. Ndenno ɗum, so a ƴeewi fuu, hono filla no yimɓe ɓe ngorunno e wuro ngo, no janjirno janjere so yimɓe keewi e nokku ni, kañum e hono wuro ngo no kaananke o e hoore mum worruno, kañum e anniyaaji muuɗum, e galle muuɗum, e koreeji muuɗum. Ndenno ɗe ɗiɗi wuro ngo waawi feccireede so sife. Hono wuro kaananke ngo, ɗum woni hono jokka galle Seeku Aamadu kañum e misiide nde. Galle Seeku Aamadu e misiide nde, ɗum ka fof ana waawi wiyeede wuro kaananke, noon wonno taariki o fecciri ɗum. Hannde hannde o, hono tayka muya tan ana holla neɗɗo, ɗum woni ko taariki o wii, misiide nde no mahira, ɗum woni ɗo nde woodunoo. Hono njaanji mayre en kañum e hono ɗo nuyle ngonno, ɗum woni ɗo kokowol maha, so darna faa ɗum woni ɗo jokka hono e mbiyen kokowol mahangol so waɗa nuygal, sabi eɗen anndi wona nuyle leɗɗe wonno toon, no ɗum nuyle, hono kokowol ni mahete, tuufeeje darnete, waɗe nuyle. Hono ɗen nuyle, faa hannde neɗɗo ana seenda ɗe e ɗo wona nuygal. Nden no neɗɗo ana seenda du, hono ɗo hippa e misiide nde ɗo, sabi aɗa anndi misiideeje ɗe nden, hono to juulete, to hippete, ka a tawan hono ga sella, sa yalti hono ley cuuɗi to juulete to fuu, feeya, ɗum woni boowal ana ɗon, ka kokowol ngol ana fiiltina. Ɗo ka so a darike fuu so kammu wari ana heɓe. Ka so a naati ley hono cuuɗi goɗɗi ɗi no kammu heɓataama. Nden no so jamma wari fuu, ɗum woni hono futuro ma safako. So yimɓe keewaay sanne fuu eɓe mbaawi juulde ɗo feeya ɓolo o woni ɗo. Hon so tawi kammu ana toɓa eɓe mbaawi naatude to ley cuuɗi ɗi to. So tawi hono sallifana ma laasara ɗo, ɓe mbaawi naatde to cuuɗi ɗi to. Sabi sallifana tawa naange won. Ndenno, hono nii, hannde hannde o, neɗɗo ana waawi taykitaade ɗum jaati, taykitaade hono ɗo misiide nde wonnoo ɗo, faa hono ɗo kokooji kesi ngari so ndarii e dow hono ɗo galle Seeku Amadu o mahanoo ɗo. Ɗum woni hono kokowol kaaƴe gonngol toon jooni, ngol Alhaji Seeku Umar mahunoo caggal naatugol mum toon hitaande 1862. Ndenno, hono ngeenndi ndi, hono mbiruɗen ni, ɗum woni wuro kaananke o ngo. Ɗum woni hono ɗo hakkunde Hamdallahi ɗo jaati wonno galle Seeku Amadu, misiide nde e galle makko fuu ɗo hakkunde wuro ngo ɗo jaati ngonno. Misiide nde e galle makko o fuu en mbii e hakkunde wuro ngo beey ngonno. Ndenno hono galle Seeku Amadu o, ɗum galle mawɗo sanne. Sabi o galle mo ko heewi woni e muɗum. Kanko Seeku Amadu, e ley galle o toon garwal makko woni. Ndenno ɓiɓɓe makko ɓe toon garuuji mum en ngoni. Hono miiraaɓe makko ma mawraaɓe makko toon galleeji mum en, kañum en toon garuuji mum en ngoni. Hono wiyeteeɓe Wundumbaare en, ɗum woni yimɓe ɓe ngalaa baawɗe, yimɓe lohuɓe, hono talka en, aywa, ɓe ngalaa baawɗe huunde fuu ma ñakuɓe. Ɓe fuu galle makko to garuuji jippinirɗe hoɓɓe. Jeɗɗiwal woni, jeɗɗiwal woni hono garwal ɗo batu maɓɓe waɗanno, kanko Seeku Amadu e yimɓe wonɓe e batu mawɗo ɓe. Ndenno jeɗɗiwal ngal walaa fuu ko waɗi so ɗum inndiraa noon, so wonaa dame jeɗɗi ngoni e maggal, kanngal jeɗɗiwal ngal. Dame jeɗɗi ngoni e maggal, ndenno dame tati kañum en ana pewti e seeno, ɗum woni funnaange. Dame tati ana pewti, aywa, hirnaange, ɗum woni burgu. Damal gootal kala ka ana fewti e hono beembal dewte ngal ɗo wonnoo ɗo. Tawee wakkati fuu so eɓe mbata, faa ɓe cara, ma faa ɓe ɓama anniya golleede leydi ndi, tawee eɓe mbaawi naatde ɗo beembal ngal ɗo law, ɓe itta hono dewtere, ɓe ƴeewa hono ko dewtere Alla wii ley heen. Yoga dewte gonnooɗe e beembal dewte ngal ɗe fuu du, yo hono dewtere Qur'aana nde, kañum e dewte hadiisa, kañum e hono jooni ka, e dewte tafsirɗe Qur'aana, e ko nanndi e muuɗum. Ɗum tan jooni ka huunde fuu ko warta ko gollirte sariya diina Alla, ɗum ɓe njoginoo dewte mum, kañum e taarihiiji binndaaɗi, ƴiwde e Rasuul sallallahu alaihi wasallam, warde e hono diinaaji goɗɗi, hono Sokkoto en, kañum e hono Tummbutu en, e ko nanndi e mum. Ɗum ka fuu eɓe njoginoo dewte muuɗum e ley beembal dewte ngal. Ngal beembal du, damal gootal hono e jeɗɗiwal ana fewti e muuɗum. Wakkati fof ɓe mbiyan, "Maani imma naatu beembal ɗo, ngaddanaa en dewtere," maaniri tan joomum naata wadda. Batte eɓe kasindini e majjum jon jon fuu. Ndenno, hono golleeji makko e ley, so a ƴeewi hono galle Seeku Amadu o mawniri ni, kañum e alhaali yimɓe wonɓe e ley makko ɓe, e no o ɓattori misiide nde ni, e no beembal dewte ngal worri toon ni, e no suudu batirdu wiyeteendu jeɗɗiwal ndu worri toon ni, ana holla tan hono kaananke o, omo joginoo dolle ɗiɗi. Omo jogii donngal diina Alla ka donnude ɗum, omo jogii donngal hono suudu baam makko ndu du gollude ɗum. Sabi yimɓe kerata wakkati fuu ana ngara, ɓe ana ngara, ɓe ana njaha. Hono batu mawɗo o ne en kaali, ɗon woni ɗo hono anniyaaji golle ɗi fuu ɓamete. Seeku Amadu jooɗata kañum tan gooto wiya, "Ngaɗee ni, ngaɗee ni," hono neɗɗo laamorto galle mum ni. So wonaa batu mawɗo o jooɗo, ndenno batu mawɗo o en kaali e ley jeɗɗiwal woni ko batu o jooɗoto. Ndenno hono yimɓe 40, ɗum woni yimɓe debe, kañum en ngoni wonɓe e batu mawɗo ɓe mo batiditta, so ɓe kokkondira hakkillaaji e ko golletee fuu, ɓe ƴeewa dewtere Alla ko wii dow heen. Yimɓe 60, ɗum woni yimɓe malli hemere woɓɓe ana njooɗii, ɓe ka yo loontotooɓe no Alla anndi no gooto ñawrata e ley debe ɓe, maa no maayrata, maa no yaltinirte batte lutti sariya faa loontinee. Ɓe fuu ka ɓe jannguɓe, eɓe ndeeni sariya. En kaalino du hono sarɗiiji ko tawete e neɗɗo so tawee ana waawi naatde e batu mawɗo. Hono so tawii ɓe ngaɗii batu keertaaɗo, suudu wiyeteendu jeɗɗiwal ndu ana waawi ronkude heññude ɓe fuu. Sabi wakkatiiji eɓe ngaɗa batu keertaaɗo, so on batu waɗii, hono yimɓe debe joottooɓe so bata ɓe, e loomtotooɓe ɓe, e ameeri en geelle goɗɗe kasen gonɗe e diina kaa ɗe, e kañum e sarooɓe nelaaɓe toon ɓe, e ameeri en konuuji ɓe, fuu kawrintinta to eɓe ngaɗa hono on batu hitaande fuu nde wootere, so wanaa ni hono juujuure won ko wari ko wajimbinta noddeede maɓɓe fuu. Nenno nden ka so waɗi fuu, eɓe ndonka heƴude ley tun, so wanaa yoga maɓɓe jooɗo sella. Ndenno hono Sama Seeku tan wallan en no powtiren seeɗa fade men wartude kase. E yirwude allimaanaaku, ɓe kalmoo ɗum to tuubaaku, ɓe mbiya hanta e wonkiiji. Yogaaɓe warooɓe faa kora min, so kooti fuu na kalmoo min. Minen ne Laamɗo reenata min e denndaangal masiibooji. Yogaaɓe no kaasi dortoo min, faa naata e leyɗe ana ño'a min. Minen ne Laamɗo ɓeydata min cele ɓangirde jammbaaji. Nden noon misiide Hamdallahi nde, kañum, so a ɓami misiide nde e hoore muɗum, misiide nde ana ende woɗɗuno hono ende towtiri galle Seeku Amadou o hono taaɓanɗe 300. Nden no misiide nde woni hono maadi ɓurndi fuu mawnude e ley wuro ngo. Ɗum woni misiide nde ka Seeku Amadou jaɓa e galle fuu mahe faa nanndine e muɗum mawnude, kañum e hono toowude kokooji. O wii misiide nde ana haani ɓurneede ngeendi ndi fuu darnde, faa so neɗɗo warii so ana soyno Hamdallahi fuu misiide nde addotoɗaa soynaade, faa annda ɗum wuro diina Allah. Nden no ɗon du noon mo waɗiri hono kabaaru misiide nde. Nden no misiide nde nuyle ko waɗete e ley misiide jokka so kippudi ndi fawo e dow mum ko, yo nuyle 216, kañum en misiide nde hippino e dow muɗum. Nden no hono bannge gooto misiide nde en kaali ko hippano, aywa, hono so a naatiri damal manngal ngal, ɗo ka hippaaka gila jon faa njaha yeeso seeɗa, to tawata hono fuɗɗi hippeede jon ka dame dame ana dari. Hono dame dame naaruɗe ɗe, ɗen e hoore muɗum, ɗum woni so a naatiri dame dame mawɗe ɗe ka tati wonno e misiide nde. So a naatiri ɗe fuu, hono cuuɗi to juuletee to jooni ka, ɗin dame ngonnooɗe e muɗum ɗe, yo dame 30. Nden no nuyle 216, kañum en misiide nde hippino e dow muɗum. Nden no en kaali hono misiide nde ka, ɗo nde woni ɗo, tawi ka muya ana holla neɗɗo faa hannde, hono yoga e nuyle ɗe fuu, taweede ɗe ngurji fuu. Sabi hono en mbihi Brasserie, kanko nde o warno toon nde, ɗum woni tuubaaku, mo tawi nden ka, hono nuyle ɗe fuu ana ndari jaati, kanko ka mo tawi ɗe 216 fuu eɗe ndari. Ɗum woni hitaande 1941. Fay gootal walaa majjungal faa timmi. Sabi ɗum wuro ngo yimɓe fuu ngalaano e muɗum no. Nokku ɗo yimɓe njoppi gila hitaande 1864. Fay gooto walaa hen kasen gila jon faa hono nde kamɓe ɓe ngarata wiide ɓe ndarta toon kabaaruuji nde. Hono misiide nde, yimɓe ko mbaawno juulde e muɗum, aywa, hono to ley to ana yaha faa yimɓe 3000 to ley cuuɗi ɗi to, ɗum woni so ɗo sella ɗo walaa hen. Hono Bintu Sanankuwa mo ɓami ɗon du hono konngol Yero Askula, Allah hino e yaafo ɗum, mo wi kañum du e ley hono taariki mo jogino o, mo yiidi e muɗum, mo nangi taariki o. Ana windi hen yimɓe hono e feere, so ɗe keewi jokka wiye pehe. Pehe 3000 ngonno ɗo alsilaame en mbaawno warde so ɓama nangira salligi. Ɗum woni pehe 3000 nde njiiɗa fu ɗe ka ngon helnde fu lontinte. Nde so neɗɗo wari fu nangiran ɗum salligi, dan ɗo misiide Hamdallahi ɗo. Nden no ɗum ana gonɗina ko wiya yimɓe 3000 ana keƴa e ley misiide to juulude ko. Hono ɓen kañum en juulanno to ɗum wonno alkadar misiide nde. Ali Kulɗogo kañum sifiima wi e ley hono misiide Hamdallahi nde keeñe safurlaaji 220 ngonno toon. E nden, safurlaaji 13, accon hakke. Safurlaaji 13 ngonno hono cosondirannooɗi e misiide nde. Safurlaawol gootol fuu ana yaha fa yimɓe 220. Nden no ɗum ana yaha fa hokka e alkadara yimɓe 3000 ko kaalɗen haala muɗum ko. Nden no ɗum ana hokka neɗɗo anndude tan misiide nde, ɗum misiide mawnde wonno. Hono fotooji ɗi mbiɗen ɓamiraama dow ɗi ana kolla fa hannde hono no misiide nde safurlaaji mum ɗi, hono no nde mahirani e alhaali muɗum, fa neɗɗo faama, fa jaɓa ɗum misiide mawnde sanne wonno. Hono e duuɓi arandeeji Hamdallahi ɗi, nden ka hono misiide nde yona fay ko yimɓe njuula hono sella ɗo, sabi nden wuro ngo hoɗi. Ka hono nde wuro ngo heewno sanne sanne nde, tawaama yimɓe naata e misiide nde gila e ley cuuɗi to mbiɗen safurlaaji ɗi to, faa yotto hono sella mayre ɗo en ɗo kokoji ɗi pilti ɗo, faa yalta sella ga fey. Fuu a tawan worɓe ana ndari ndari safurlaaji ana njuula, faa ɓe mbi hono almaami o, Seeku Amadou, nde mo yaltanno fuu, batte kanko faa to ɓuri fuu ɓillaade to mo woni, safurlaaji 13 ana caggal makko, safurlaawol fuu yimɓe 220. Nde mo yaltata fuu tawan kaddule makko fuu lefiri kuɓɓu. Batte nden ventilateur walaa toon, nden no hono ɗum ana sabimbini hono hebbinde kuɓɓu faa ley hono to almaami o wonata toon jooni ka. Nden no hono kanko Bintu Sananka o e ley taariki mo min njogi o, mo holliti wiide Hono e misiide Hamdallahi nde, yimɓe juulannooɓe toon ɓe ana keewnoo ka faa sanne, ɗum ka en kaali jooni jooni. Hono hitaande 1845, nde Seeku Aamadu maayannoo nde, nden tawi jooni ka wajimbini so wanaa taw kaaddi waɗee, hono ɗo yimɓe ɓe mbaawi juulde sella to. Faa jooni ka neɗɗo fuu mo heƴataa hono sella ko fili misiide nde ko yeeso mum, caggal muuɗum e sawndo muuɗum, tatteeji ɗiɗi ɗi fuu fuu. So tawi galle ma ngonɗaa aɗa waawi, so aɗa nana Allahu Akbar o, juulde ɗon, so galle ma woɗɗaa ɗon. Nano ngeenndi ndi yottinoke ɗon, hono heewde juulooɓe. Hono duɗe jannginirɗe Qur'aana ɗe, 710 ngonnoo. Ɗum woni hono duɗe jannginirɗe. Duɗal fuu ana waawi hono tawreede sukaaɓe taalibaaɓe janngooɓe iwde 30 yaade 110. Ndenno ɗum du non worruno. Iwde 30 fanɗi fuu, ɓee ka a tawan ana ngondi duɗal yaade faa 110. Duɗe goɗɗe, ndenno ɓee ka kañum en njannganno nden. Ka duɗe ɗe hono ɗe 710 muuɗum ngoni e ley hono wuro Hamdallahi ngo. Hono nannguɓe tafsir faa ana ndeeni ko Qur'aana haalata fuu. Aywa, faa so bannge mum en won dursitotooɗo fuu, ɓee ka ɓerɗe mum en kecciɗan. Ɓen ka, aywa, wiyanooma kañum en du ana njahanno faa e yimɓe 1600. Ɓee ka fuu ɗum woni, aywa, ana ndeeni tafsir, ana ndeeni fiqhi faa timmi. Jooni ka hono wuro ngo e hoore muuɗum. Ngeenndi Hamdallahi ndi, en kaali ndi ngeenndi heyri Seeku Aamadu honni. Ɗum woni o warii ɗo fay huunde walaano, sanaa taw hono leɗɗe cukkuɗe tan, kañum e tuppe e ko nanndi e muuɗum wonnoo ɗon. Ɗon faa wiyanooma neɗɗo fuu hoɗataa ɗon, sabi wiyaama ginnaaji ana keewi toon. Ndenno kanko o wii, so neɗɗo warii faa honna wuro Alla ka, o annda Alla yalla ana walla ginnaaji ɗi dow jiɗɗo honnude wuro Alla. Ndenno o wari o honni wuro ngo, tawaama du ɗum laatike hono haalaaji ɓoli, sabi yiyaaka fuu ko hewti toon neɗɗo faa holla ka hono batte nokku o kaɗaaɗo tan waɗi so hewti ɗum. Ndenno Hamdallahi no mo waɗiri ɗum ni naati e filla, sabi Hamdallahi naati e filla woni hoɗi heen. Hamdallahi won hannde e gure ɗe haala Afrik nde haalete fuu hono wuro ko wiyete original, ɗum woni wuro no honniraango batte hono hakkilantaaku anndaaɗo, tawee du on hakkilantaaku mo nafoowo, faa tawi omo waawi filleede mo laatanoo yimɓe misaalu. Hamdallahi won e ɗe gure hannde e ley Afrik. Ndenno hono deeɗe 60 ngonnoo toon, ɗum woni deeɗe malli hemere. Ndenno hono jamaa o du no saakori e ley deeɗe ɗe ni, ɗum waɗiraama hono no adagol yottaade tan. Adiiɗo warde fuu kañum hokkete hono sera ɗo ngeenndi haaɗata ɗo. Adiiɗo warde fuu kañum hokkete hono, so a waritaama han caggal ɗo, hono aan a maani, sanaa kokkeɗaa faa bannge Seeku Aamadu na goɗɗum, sanaa taw so a wardino e makko gila arande nde. Ndenno keereefi fuu ɓe mbii ɓe ngaɗataa banngal hono feccugol ɗo galleeji ɗi ngonannoo ɗo. Ka ana woodi hono yimɓe tawaaɓe, kañum en cakkitii warde, jonno batte mum en heewde anndal, Seeku Aamadu ana nodda ɓe, ɓe ñallida e muuɗum. Ndenno faa hono tawaaɗo heen ana fanɗini manngu fuu, ana jaɓa fay waalde e ley garuuje hono mahanaaɗe hoɓɓe ɗe, so tawi koɗo fuu walaa e ngal gawral on wakkati, batte yidde taweede bannge Seeku Aamadu wakkati fuu. Ndenno hono Alfa Suleymaan Al Fuuti en, ɓee ka hono yo yimɓe ndaarɓe yalla ana kokke galle ɓattiiɗo misiide nde sanne. Ndenno Seeku Aamadu wiino mo hono neɗɗo fuu taweteeɗo, aywa, bannge misiide, aywa, aan ka annda, a heɓataa hono baraaji ko neɗɗo johoowo iwde ɗo woɗɗi, so wara faa ɗo misiide nde woni ɗo ka baraaji muuɗum heewde. Ndenno ɗum du fillaama e ley majjum. Deende Hamdallahi wootere fuu en kaali hono ana jogii luumo. Ɗum woni ɗo yimɓe njaata soodoyde ko kasindini ɗum ka beete fuu. Hono ɗeen deeɗe malli hemere ɗe honde fuu ana joginoo ɗum. Amadou Hampâté Bâ e Jean Dager, kamɓe ka ɓe njottini jaati faa hono Hamdallahi wartiino yimɓe woɓɓe fay ɓe jaɓayno naatde diina fuu, batte yidde yaade somoyaade toon, ana ngaranno ka ɓen ɓe nanngete hono dañ ko ɓe njoɓi, ko wanaa hono warde soodde o tan, so taama joomum wanaa deenuɗo hono diina. Ndenno e kono cuuɗi, donc mbiyen duɗe ɗe, duɗe jannginirɗe Qur'aana ɗe, so ɗe puɗɗi dursitaade hono futuro, so ɗe puɗɗi dursitaade futuro fuu, aywa, ngeenndi fuu, a tawan on wakkati ana weli sanne. Faa hono ñennde ɗum heewaayi fuu, ɗum woni ñennde ɗum walaa, sabi ɓe dursitataako e ñande alalbaare e alkamisaare. Nenno ɗum ngenndi tawan ana deƴƴini sanne, so wona ɓe lontinira ɗum waaju, so wona ɓe lontinira ɗum waaju. Ɗum du waalda kasen e hono galbe ɗe daabaaji ɗi ngoni e mum ɗe. Toon du so a yehi, a wiyan toon ɓuri janjirde batte ɓeydu to kettito. E daabaaji ɗi ni ngoni ka fuu ana njannga, ana njuula, ana anndi du e diina ngoni. Ka annama du sariya fuu ko haani taweede e golle daabaaji saɗa mara ɗum. Ndenno ɓen hono galbe daabaaji ɗe yo galbe 64, ɗum woni galbe 1004 ngonno toon, ɗe ka fuu daabaaji tan ngoni e muɗum. Ndenno hono cefe ɗe, kañum en ka wiyaama cefe ɗe ngala e ley galbe ɗe, kañum en du ana njaha faa e 300. Ɗe ka ngala e galbal fay gootal, bille tan jogi, fay huunde filtinaaka ɗo. Ndenno hono Yere Asukula, ɗum woni Bintu Sanankuwa sittiimo ɗo kasen, ɗum woni innde makko haali hono ko o sifi kasen e ley taariki mo o jogi o. O wihino hono ardiiɓe toon kogge, ɗum woni ardiiɓe toon cefe, ana njaha faa e ujunere, ana njaha faa ujunaaji, mbiyen 1616. Ɓe ka fuu ardiiɓe hono cefe. Hono Karl Barth, kañum e hoore mum kay tuubaaku no, mo wiino hono so a ƴeewi Tumbutu nden, hono huunde fuu ko woni e Tumbutu banngal hono cefe daabaaji fuu waawano ƴaɓɓaade 30. Nden no Hamdallahi ana sowa ɗum cowe teemeɗe teemeɗe banngal hono heewde daabaaji, kañum e heewde jannguɓe, kañum e hono heewde sii golleeji ɗi fuu. Hono yimɓe Hamdallahi ɓe no, ko ɓuri heewde e maɓɓe fuu yo fulɓe noon. Ɗum ɓuri heewde toon ka sanne sanne. Sabi hono nde wonno pullo kañum honni diina ka, neɗɗo mo narrata haala fuu kañum ɓuri yawde jaɓande ma, kañum ɓuri yawde jokkude ma. Nden no sakitike hono nde Hamdallahi hoɗunoo nde, fulfulde woni hono ɗenngal kaaleteengal e nokkuuje ɗe fuu, ley deeɗe ɗe fuu. Haɗata noon hono ko ɓuri heewde e jamaa o fuu ana nana arabu, sana cukaloy pamaroy kañum e rewɓe. Ndenno arabu fiqihi wonno mo ɓe nanondirta. Ndenno eɓe ngaajoroo mo saatu ka wana hono sanne. Ana nanndi hono no lekkol worri ga meɗen ga hannde. Hono janngooɓe e jannginooɓe e gollooɓe sarwusiiji ɓe, kañum en ka fuu ana nana faransinkoore. Ka so tawi ɗum bamaraaɓe noon, so kooti galle mum en, a tawan bamarankoore kaalata. So a tawi jamaa faa heewi ana gaajo, a tawan ɗum kaalata. So tawi fulɓe du, fulfulde kaalata, hono ni e banndum. Kamɓe du, jannde nde ka ɓe njannguɓe ni batte faa ɓe ndewra Allah. Ka fulfulde nde woni ɗenngal maɓɓe gollirgal. Ndenno, hono ndeenaagu e ley Hamdallahi, en kaali ɗum du hono konuuji kuurɗi ngonnoo toon kawjotooɗi wuro ngo, hono jamma e ñalooma fuu. Hono ɗum pelle pelle waɗetee jamma. Aywa, hono so hejjere wari, hono fedde joƴƴinteende futuro so juulaama nde, so hejjere wari fuu, fedde wonde konu goɗɗo warata lonto ɗum banngal hono hawjotooɓe jokka wuro ngo. Hono fedde wootere waawa halfineede jammaaji ɗiɗi jokkondirɗi du. Nde ngardi ɗon hannde ƴiwde futuro yaade minuit fuu, janngo onon ka on ngalaa heen. Ana waɗa yontere tawi on ngaraayi, hakke ɗum du no ɓe potnoo heewde. Hono waɗɗotooɓe pucci ɓe, ɗum woni konuuji waɗɗotooɓe jokka, kañum en du ana keewno. En kaali hono hooreejo maɓɓe yo Alfa Samba Fuuta, caggal muɗum Alfa Balobbo, kañum totta hooraaku majjum. Nenno ɓen ana kawjo kañum en du ndeenaagu ngeenndi ndi wakkati fuu. Hono noon du, yoga haɓotooɓe fuu yo haafisi aalimi en non fuu yo jannguɓe faa tili, faa anndi sariya Allah faa tili, ka haɗata ɓe haɓontooɓe diina ka, ɓe haɓontooɓe du suudu baaba. Ndenno, eɓe mbaawnoo du, so wiyaama won ɗo muurtere waɗi, eɓe mbaawnoo neleede yaade toon tafon, yaade ndaaroyde hono deeƴere. So ɓe ngarii, ɓe ngardan ndaartugol deeƴere, ndaartugol dewral. Ɗum woni hono ɗo pulaaku o ka fuu faa renti, naatti e hono diina ka. Ndenno jooni ka ɓe mbii, "Ngollen suudu baaba fulɓe." Haya ɗon woni jooni ka hono ɗo golleeji Seeku Aamadu moƴƴuɗi, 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 yoga muɗum fuu ngoni. Sabi caggal diina ka ka o heɓi, o jaɓanaama, hono jaalleñi ɗi kiisiɗen ɗi fuu mbii, "Haya, hannde ka minen ka min njaɓi, min laatike alsilaame en. Jonne yalla min keddoto ga, an keddoɗa Hamdallahi na?" O wii, "Wana. On laatike alsilaame en ka fadi diina ka warde nde, fadi mon laataade alsilaame en nde, won ko waddondirannoo on, baasiiji keewɗi ana ngonnoo hakkunde mooɗon. So tawaama on kaɓataano batte huɗo, a tawanno ɗon kaɓanno batte leydi. So wanaa ɗum, a tawanno ɗon kaɓanno batte ndiyam, batte daabaaji, ma batte jawdi ngondi. Ɗum ana oɗon kaɓanno batte muɗum. Aywa, alsilaame en kaana haɓude. Nden noon, so kaana haɓude fuu, en ƴeewan no sariya wardata hakkunde mooɗon, faa gooto fuu tawee annda tooñaaka, tooñaay. Nden noon, homo fuu so haaɗi e ko sariya wii e muɗum ko, e ko sariya wii waɗa ko tan, yottata ko goɗɗo. Nden no ɗon woni hono gollugol jooni ka suudu baaba ndu, ɗum du waɗe tawe wona hono wiyaama tan on jannginaama, on mbii la ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi, on celaama ngorno no ngoruno ɗon. Wona noon wurire. Haya, hono on ɗon woni hono jooni ka nokku ɗo e politique e religion njaadata. Ɗum woni jooni ka golle suudu baaba, kañum e diina. Ɗon woni ɗo Seeku Amadou yaadini ɗum, faa tawa hono nokku ɗo o woni ɗo, hakkunde Tumbutu e Jenne, neɗɗo goɗɗo fuu ana muuya tawe ɗon jeya, ma tawe ɗon hoɗi. Nden no ɗum en ɗum filla huurka noon, en ngaran jantoyaade ɗum so Allah jaɓi, yontere waroore, inchallahu, so Allah jaɓi. Mamadou Sama Seeku ana waawi wallude en to kase no powtiren seeɗa. Ilahi ta'ala mawɗo towɗo, monkata mo ñaageede soŋlentaako on ɗo liyamada. Ilahi ta'ala mawɗo towɗo mo ronkata mo ñaageede soŋlentaako on ɗo liyamada. Mo hono mum yiyaaka e leydi nananaaka dow sama. Mo hono mum yiyaaka e leydi nananaaka dow sama. Bimisilika laysa lana siwaka Muhammada. Mi yettan tagoowo so wurna birniiɗo wonki fuu. Mi ndaɗan mo yiide Nulaaɗo biyeteeɗo Amada. Mi ndaɗan mo yiide Nulaaɗo gilla ga dunya ga. Mi ndaɗan mo yiide Nulaaɗo gilla ga dunya ga. Gila mayde waranale kam mi holle Muhammada. Mi holle Nulaaɗo mo Laamɗo ɓurni nulaaɓe fuu. Mi ñaagiima Joomam newnanam yiide Amada. Reworo ɓamnane fulfulde paame woleeda am. Mi yuuri yele ɓerndeeji beegeede Amada. Sina Laamɗo waɗande ɗanke podanaaɗo moƴƴe. So nana waaju warata e annabiijo Muhammada. So neɗɗanke lutti Laamɗo tuubaali halkoto. Haɗe naatde fedde Nulaaɗo Laamɗo Muhammada. So neɗɗanke tuubi harmini golle bonɗo fuu. So wirfaaki yaamano yaafore saabe Amada. Mi tojori so neɗɗo tawaama miiloowo waayda. Nde waajoto ɗum faa ɓeyda beegeede Amada. Mi tojori so neɗɗo tawaama miiloowo waayda. Nde waajoto ɗum faa ɓeyda beegeede Amada. Wo yaa baaba Ibrahima, yaa baaba Faadima. Wo yaa baaba Ibrahima, yaa baaba Faadima. Wo yaa baaba Zeynaba, baaroge yaata Amada. Mi dooriima suka jom duuɓi seeɗa mo seerata. E seekoyde jime ɓurnaaɗo jimonoowo Amada. Mi dooriima kala kaydaani goɗɗiiɗo bonɗe fuu. So woɗɗitori sabe annabiijo Muhammada. Mi dooriima jannguɗo ilmu faa faami huftiri. Mi dooriima jannguɗo ilmu faa faami huftiri. On no mbiruɗen ni, Seeku Aamadu mo haaɗaali e hono wiide njannge njuule, mo haalidu haala gondal, waajibi so wonaa moƴƴa hakkunde hodduɓe, waajibi so wonaa yimɓe ngolla, ngollira goonga hakkunde muɗum en, so dewral waɗa, so gondal wela, ɗum woni baaldal lobbal. Nden no laamu makko o yoppaayi fay huunde e ko golleteno keeñen hakkunde Tumbuti e Jenne, ɗum woni burguuri ndi fuu. hono banngal golle keɓe, banngal ndema, banngal margol daabaaji, banngal jaagu. Ɗum fuu heƴaaɓe makko ngoni e nokkuuje ɗe fuu, so ana kawji no ɗum waɗiree e no Alla wiiri. Yimɓe du ndaartooɓe gondal moƴƴungal hakkunde hono wonnooɓe toon keeñen ɓe fuu. Ɗum waɗi so diina ka waɗi hono moƴƴuki ki waawaa yeggiteede fey hakkunde Tummbutu e Jenne. Laamu diina ka ana hawjotonoo ko golletenoo toon ko fuu, faa tawee ana waɗa dewral hono mbiruɗen ni hakkunde yimɓe, ana donna alsilaamaaku hakkunde maɓɓe. Ɗum saabi so margol daabaaji, sariyaaji mum njoƴƴinaama. Ndenno caggal muɗum, hono kabaaru burgu, ɗum woni leydi, ɗum du sariyaaji muɗum njoƴƴinaama. Hono ndema, kabaaru muɗum joƴƴinaama. Awgal, sariyaaji muɗum fuu joƴƴinaama. Ndenno gondal, baaldal lobbal no warrete, ɗum du sariyaaji mum joƴƴinaama. E jaagu, ɓe ngaɗi sariyaaji muɗum no tawete ana hawrana yimɓe ɓe fuu. Tawe, sabi nde wiya sariya ka donne fuu, wakkati nde ɗum wari nde, dañan boyruɗo wonki, sabi tan won gonnooɗo e tooñannge. Ka nde ɗum dogoyno faa hono yimɓe fuu anndi ɗum ni woni goonga nde, ɗum laataniima ɓe moƴƴere mawnde. Hono keɓe laamu o du, ɗum woni laamu diina ka, keɓe muɗum ɗe fuu du, almusaɗɗaaji diina ka ɗum darontono. Sabi en kaali diina ka ana wiyana jaalleñi jeɗɗi nene ɗum waara e hannde ko wiyetee État. Ɗum woni hono laamu leydi, eɗen anndi ana jogii almusaɗɗaaji, kañum yoɓata gollooɓe leydi ndi fuu. Nenno kañum du hono ko wari so wiya ɗum ka e innde leydi ndi fuu woodani fuu, so ɗum donngal noon kañum rondoto. Ndenno diina ka ɗum noon worunoo keeñe. Hono konuuji ɗi, e almusaɗɗa mum en yaade, kañum e pucci ɗi ko coodetee ko e ko ñamminirtee ko, ɗum fuu diina ka rondotono. Hono wundumbaare en warooɓe ɓe, ɗum fuu diina ka rondotono. Hono yimɓe, eɓe ngaɗanno hakkunde maɓɓe e Tummbutu wakkatiiji, hono kawrital ƴeewtaade hono sariyaaji yogaaji, ko waawi noddireede hannde séminaire. Ɗum woni ɗo jannguɓe kawrititta de, njirwinira hakkillaaji mum en, homo fuu hokka anndal muɗum e nde huunde, faa ɓame heen ko foocci. Nenno ɗum du fuu diina ka ɓamanno almusaɗɗa hono ɗee ɗo kawrite e ko nanndi e muɗum. Nenno ɗum fuu, so Alla jaɓi jaabiima, yontere waroore ma en keɓu jooddaade ɗon faa pacciten ɗum faa ɗum laaɓa wonande Fulɓe. Ndenno en njowti ɗo sanne, sanne, sanne Bintu Sanankuwa, kanko binnduɗo oɗo taariki. Ndenno ɗen mbaawi wiide mo waɗi golle mawɗo sanne, sabi kanko hawrintini taarikiiji fuu biyanooɗi fayi hono Yero Asukula jantiiɗo e kasetiiji o. En nani o ɓami yoga e ko haali, so tawi o yihiino taariki o. Ka nokku fuu ɗo o yiyaayi taariki o e junngo mum fuu, o jaɓaayi ɓamude batte tan o nani e kasetti. Ndenno, hono nokkuuje goɗɗe ɗe ɗum fuu ɗo mo yehi, ko o yii e taariki ana winndi e arabu ko, ɗum o waylititta e faransinkoore. So tawi o narri hono baaliki en, ɗum woni mawɓe ɗiɗon, taton, nayon, ɓe ngortondiraayi fey, ɓe ngaalda nokku gooto, ɗum du omo ɓama. Ndenno, hono ni, hono ni faa taariki o laati omo waawi fillaneede yimɓe nawtoro hono kabaaruuji gonɗi e makko ɗi. En njowti Bintu Sanankuwa sanne. En njowti sanne Baraham Penda Bokum du, kanko ka, enen ka, kanko soodani en oɗo taariki, so mo waddi ɗum faa ɗo enne o wii, ayo anni ana waawi yettineede Fulɓe, sabi ɗum moƴƴere mawnde noon. Ndenno en njowtii mo kanko du, en njettii mo, en mbarkinii mo. Aywa, en keɓondiran hono jamma alkamisaare waroore, faa tawe eɗen keɓa kasen jantaade taarih Seeku Aamadu mo Baraham Penda waddani en ɗo o. Baraham Penda jottinɗo ɗo, narrumi Sama Seeku jooni, kosam ɓiraaɗam ɗam Sama Seeku wii kan ɗam wari e jamma ko o du, sabi oɗon anndi o jaɓata fey hono taariki o jannge tawi ɓiraaɗam waraay, kanko Baraham Penda Bokum. Ndenno, so Alla jaɓi jaabima, hono mbirumi ni, en tawondiran ɗo yontere waroore faa puɗɗiten hono wonno no jaagu waɗirteno, hono wonno no daabaaji mardeteno e ley laamu Seeku Aamadu, hono wonno no awgal sariya muɗum waɗira, hono wonno no ndema sariyaaji muɗum waɗira. Ɗum fuu en ngaran jantoɗen so Alla jaɓi, faa tawe gooto fuu ana heɓa heen faamu, sabi Laamɗo newnanii en ɗum wari faa ɗo enne, nenno ana haani ko pulaaku o yottinee ɗum. Immaaɗe meɗen tan faa tawe gooto fuu ana faama hono ko waɗi heen ko tawa ana waawi nawtoreede ko noon. Ndenno yo Laamɗo hokku en hakkillaaji moƴƴi, hokka en faamu lobbo, hokka en ñeeñal e ley no kaaldeten ɗum ni, hokka faamooɓe ɓe du, hettooɓe ɓe du hono faamude, faamu jogiiɗo ñeeñal, ɗum woni faamu gonduɗo e ko woodi ko, pati tawe neɗɗo ana faamira ɗum ko ɗum wona. Ndenno, aywa, ɗo en mbaynondiran Mamadou Sama Seeku e kaaɗo Korbara. Min mbii on yo en njiitu yontere. Seeku Aamadu. Jamma fuu e tontere waalde. Teemedere muɗum darande. Jamma fu mo walan misiide juula duworo Seeku Amadu. Jamma fu e ɗon feere waalde. Teemedere muɗum darande. Ande timmani mo fillitoonde. Towni darnde mum. Worɓe nande herata e janaale. Noddina fu nde ya misiide. Heewa juulde. Jamma fu mo walan misiide juula duworo Seeku Amadu. Jamma fu e ɗon feere waalde. Teemedere muɗum darande. Ande timmani mo fillitoonde. Towni darnde mum. Worɓe nande herata e janaale. Noddina fu nde ya misiide. Heewa juulde. Jamma fu